E vidéo men ɓennuɗo o, on jii en tafino oɗo fichier view.py. En mbawino affichde message jam hiiri e écran o. Woni oɗo message, oɗo. Ewa, hande noon jiiten ko goɗɗum, ko application. Men paam holko woni application wonande Django. E nder projet Django eɗen mbawi wadde doge doge. C'est-à-dire enen joni projet men o ko tafde, wallude yimɓe ɓe ha mbawa nannude CV ji e nder système. Wona envoyde candidature ji mumen, envoyde CV ji mumen. Yimɓe ɓe mbawa wadde CV ji mumen e nder système men. Ewa, ɗum firti ko eɗen géré kala ko fati CV, eɗen géré kadi yimɓe ɓe. Donc ɗum noon Django eɗen mbawi wadde hunde doge doge. Donc rogere géré tan kala ko fati utilisateur, e rogere wonde nde géré kala ko fati utilisateur. Non, rogere wonde nde géré kala ko fati e CV. Woni comme annamo module aji, module aji ni. Ewa, chaque module kañum nen jogo structure mum, hen oɗo structure, structure FDC oɗo. Kono min taw hen kadi fichier ji goɗɗi ɗi ngala ɗo. Ewa, nde ɗon rogere noon, ko ɗum woni ko wiyete application. Donc ne walla men serndude fichier ji kodaten ɗi, ko kala ko fati utilisateur mbaɗen bangge, kala ko fati CV mbaɗen bangge. Mi hokka yeru goɗɗo. So tawi en ƴeewi joni YouTube, YouTube joni so jeehi, oɗon gandi oɗon géré vidéo ji. Eɗen géré an connecté ɗo ka utilisateur. Eɗen géré chaîne uji. Donc hunde fof waɗa ko doge doge. Ɗum joni rogere fof ene woni indépendant. Eyyi, c'est-à-dire rogere fof ene jokkodiri ɗe to, mais so nde to rogere, nde ɗo wona rogere nde so boni, firtani ɗe to doge fof bonat. Eyyi, ko ɗum woni fandare wadde ko wiyete application ko. Donc son keriide module aji, module aji, module ne wawi jogade probléme, taw module aji goɗɗi ene continue. Donc ɗiɗo module aji mbiyeten application, mbiyeten ɗum tan ko application. Eyyi, par ce que en jogui structure, hen oɗo structure projet, FDC mo joguiɗen o. Donc ɗum ne heewi nafoore no feewi. Donc so tawi on créé projet, taw ko avec, fono avec Django, minimum oɗon mbawi créer application. Oɗon mbawi créer des application ngaji ɗi jiɗɗon fof, autant des applications ɗi jiɗɗon. Fof tan dépendre o koye mawnugol projet o. Donc enen projet men o mawnani. Donc créer tan application ngaji ɗiɗi. Woni application utilisateur e application CV. Donc e Django holno créirten application? En jino holno projet créirten. Voilà. En utilisino fonction, non, en utilisino commande Django-admin espace start project. Voilà. Donc ɗo noon, so tawi en jiiɗi créer application, donc kadi ko même commande Django-admin espace start. Au lieu start project, mbiyeten start app. Mbaɗa espace, dokka inde application, inin application ko utilisateur. Utilisateur avec S. Mbaɗon entrée. Ɗo joni so tawi on mbaɗi rafraîchir projet men o, mon ji en dañi dossier utilisateur nen. E oɗo nder dossier utilisateur oɗo, on ji structure mo joguiɗen o. Ene waɗi fichier ji, fichier kesso, modèle.py, eɗen jogui test.py, pour wadde test unitaire, eɗen jogui view.py. Kono so on ƴeewi e nder view o, haydara ala hen. Ewa, so tawi on crée application, ko adi fof, So on créé application o tan, on ɓeydat application e fichier configuration projet men oɗo, FDC oɗo. Woni setting. Ko kañum woni fichier de configuration. Donc, ngaraten ko hedde install app. Ɗo, ɓeydon ɗo inde application. Donc, wiyete ko utilisateur. Ɗum ɗo joni ko utilisateur avec S. On bindat no bindirɗen ɗum ɗo ni. So wona ɗum tan waɗat erreur. Après, mbaɗon contrôle S. Donc, en ɓeydima e nder app, install app, e nder configuration site men o. Geɗel gongel ngel, eɗen cokli ko wiyete routage. So tawi joni on ƴeewi joni e nder structure application utilisateur o, en jiyani hen fof fichier biyeteɗo URL.py. Woni fichier toppitiɗo kala ko fati e routage. Donc, eɗen cokli oɗon fichier, on saha, créon oɗon fichier. Mbaɗon clic droit e application o, mbaɗon Python file, e dokkon ɗum URL avec S.py. Donc, en créé URL, kono haydara ala hen. Donc, duttoɗen e URL mo projet men o, ene serti, oɗo ko URL projet o fof. Donc, kañum gérata projet o, kañum kadi gérata kadi URL uji créeten kala nde créeɗen application. Haɗi jokkodiri. Donc, sen ngari oɗo URL e projet principal o, on jii ko jogiɗen. Donc, ɗiɗo bibliothèque aji fof eɗen cokli ɗumen. Ha heddi mo admin o. Donc, eɗen cokli o, eɗen mbawi tan wadde ni. Copier mo ɗo fof. Wona. Copier en ɗo, après expliquer en. Ngaren ɗo. Donc, mbaɗen coller. On jii. Donc, comme oɗo en cohlani, yimɓe supprime. Hay o hoore mum en cohlani, yimɓe supprime. Donc, ƴeewe. Gonɗen koye URL application men. Oɗo URL patterns, ɗum ko tableau créé. Tableau o noon ko vide, haydara ala hen. E nder tableau o ko hen mbatten les paths, woni les chemins. Ewa, hen mbatten les chemins, kono men gartu hen. So tawi on ƴeewi kadi e nder structure fichier men oɗo, eɗen jogii ko wiyete e view, fichier view. E nder fichier view o, haydara ala hen. Donc, firti ko nder fichier view o, ko hen mbatten des fonctions. Oɗon ciftoro ko mbannoɗen e view, mbannoɗen ɗum ɗo ɓennuɗo o, cours men ɓennuɗo o. Donc, e nder oɗo view, hen kadi créeten application ngaji, no hen créeten fonction ngaji ɗi jiɗɗen wadde traité ɗi. Eyyi. Joni eɗen mbawi créede, eɗen mbawi créede ɗo view. Mbiyen joni view men o. Joni eɗen mbawi créede ɗo fonction. So jiɗi créede fonction, mbatten ko def. Fonction men o mbiyen ɗum um. Eɗen mbawi ɗum um. En mbino en jogo paramètre request. Mbaɗen. Joni eɗen poti retournude hunde ko jiɗɗen affiche ko. Mais enen mbiɗen jiɗɗen, wona message tan jiɗɗen affiche, mais jiɗɗen affiche ko page HTML. Donc, mbatten ko return. Ngol ɗo utilise ten ko fonction ne wiye render. Voilà, fonction render. Render ne jogo ko ɓuri paramètre uji ɗiɗi. Premier paramètre o ko request. Deuxième paramètre o ko chemin to mbaɗɗen fichier men HTML ɗo. Donc, en cuwa créé ɗum taw, mbiyen mbatten ɗum koye nder dossier biyeteɗo utilisateur mo jogorɗen créé. E nder dossier o ma wat fichier ene wiye home.html. Pour le moment, fonction men oɗo render jogui tan ko deux paramètres. Ewa, en mbino so tawi en créé fonction e nder fichier view, oɗo fonction ene jokkodiri, oɗo fichier view ene jokkodiri e fichier URL. E on saaha, il faut gadden, naten nder fichier URL o, mbaɗen ɗon définir chemin o. Donc mbiyen path. Donc mbiyen path. On njii, il faut noon mbaɗon oɗo bibliothèque gonɗo ɗo. Il faut mbaɗon import, mbaɗon from django.url, import path walla include. Eyi. Bon. Ɗo en cohlani include ni, jogɗo tan ko path. Donc mbaɗen on saha, mbiyen path. Donc mbiyen ko so ari à partir de racine, racine hol toon? À partir de racine taw gonɗen koye nder application men utilisateur. Eyyi. Firti gonɗen joni nom de domaine o 127.0.0.1, mbaɗa port o, mbaɗa slash, il faut ma mbaɗa utilisateur. Il faut ma naten e utilisateur, sa naati e nder utilisateur noon, hankkadin a sohlani wadde haydara, par ce que mbaɗɗen ɗo ko vide. Firti ko racine. On saha ɗo, mbaɗen ɗo view o. Views point, mbaɗen ɗo inde fonction men o. Nani, en mbaɗin ɗum nani. Inde fonction men o wiyete ko home, donc eɗen mbawi wadde copier coller comme no famɗi, donc en jejjita no windirani. Home. Eyyi. Ɗo joni, en mbaɗi URL men. Mais oɗo URL, oɗo URL.py, on woni koye nder application utilisateur. Oɗo URL ene jokkodiri e URL principal oɗo, gonɗo e nder FDC o, gonɗo e projet men o. Gonɗo e projet o. Woni URL oɗo. Donc, garten hen, on jii oɗo URL. Nane en liggonomo ɗo. Mais eɗen cohli wadde lowde URL oɗo, URL gonɗo e utilisateur o, e nder URL projet men o. Eyyi. Par ce que haɗi jokkodiri. O to ko URL gonɗo e nder application utilisateur, on tan o yonani. So tawi en mbaɗi toon définir le path, il faut ko ma garen e URL gonɗo e projet o oɗo, lowan mo hen. Hono lowirten hen? Mbiyeten ko path ɗo, mbin noon path. Mbaɗon ni. Ko addi fof, premier paramètre o, mbatton ko inde application, woni utilisateur. Utilisateur. Ɗum ko inde, on jii joni so on ƴeewi ɗo, ko inde nde ɗo. Application men o, donc kañum woni ɗo. Paramètre dewɗo hen o, mbaɗen include. Wona, mbaɗen include. Holko mbatten include? Mbatten include ko utilisateur, utilisateur.url. Ɗum mbatton ɗo. No mbindirmi ni. URL avec S. Mbaɗon no jejjite, hoto jejjite, mbaɗon virgule. Kuri mi affiché, mais voilà, mbaɗon virgule ɗo. Mbaɗon virgule. Donc, path, paramètre gadano utilisateur woni inde application o. Paramètre dewɗo hen o, mbatton ko fonction include, mbaɗen inclure inde application o point URL. So mbaɗi ɗum, hankkadine firti ko oɗo URL mo waw liggodade e URL gonɗo e nder application men o. Haɗi kalda. Haɗi jokkodiri. Ewa. Donc ɗum gasi. Maintenant, so tawi en gartino e nder view fonction mo kereɗen o, kanko so ari omo yiɗi affiche oɗo page HTML. Holto tawata mo? O tawata mo ko e nder oɗo dossier utilisateur. Mais oɗo dossier utilisateur suwata o créede. Il faut créer oɗo dossier utilisateur. Oɗo dossier utilisateur noon, créeten ɗum koye dossier goɗɗo mo mbiyeten template. Eyyi, oɗon dossier, sen créé template dossier, oɗon wonata dossier principal. On dossier waɗata kala ko fate code HTML. Donc, sen créé oɗon dossier, en duttitto e fichier men configuration o. Kolliren ɗum dossier o. Donc, garon ɗo à la racine, mbaɗon clic droite, mbaɗon directory, après mbaɗen ɗo template. On jii, en bindi ɗo template avec S. Mbaɗon entrée. Donc en créé dossier, ɗum ne weeɓi, oɗon mbaawi créer heen kadi dossier goɗɗo woni utilisateur oɗo. No binndirɗen ɗo ni, ko ɗum binndirɗen ɗo, utilisateur avec S. Walla mbaɗon copier coller tan pour éviter waɗde erreur aji. Utilisateur avec S. E nder utilisateur dossier o, mbiɗen ko nder heen fichier oɗo woni, HTML. Donc mbaɗen ɗo clic droite, créer un fichier HTML e nder dossier utilisateur. Dossier, fichier o wiyetee ko home HTML. E nder HTML eɗen mbaawi waɗde tan message simple, mbiyen jooni, eɗen mbaawi ma première, ma première page. Ma première page home. Eɗen mbaawi wiide noon. C'est-à-dire ko e nder fichier men HTML o, ko ɗum ɗo woni ko affiche ten. Ewo. So tawi on créé ɗum, jooni en créé fichier template. E nder fichier template, en mbaɗi heen dossier utilisateur. E nder dossier utilisateur o, en mbaɗi heen fichier men HTML. Wona. Donc, holko mbatten jooni? Gasani. En duttite fichier configuration o, woni fichier, nani fichier configuration ko fichier gonɗo e nder oɗo projet principal o, FDC oɗo. E nder setting. En duttite nder setting, ngaren e dossier, ngaren e section goto ne wiye template. Ɗo, neni, template. Ɗo ngarten. E nder oɗo dossier, ngaron ɗo to winda dir. On saha mbaɗon ɗo, appelen ɗo fichier o. Mbiyen os.path. Parce que o anda ko woni OS. Donc, OS noon woni koye nder bibliothèque, il faut importen ɗum. Donc, mbaɗon ɗo import. Importen ɗo tan o import. Mbaɗen ɗo import OS. Wona. Donc, so en importi ɗo OS, ngarten ɗo e ɗum ɗo. On saha ƴeewe, so tawi en mbaɗi OS, en mbaɗi point, mo rokku men path, on jii. Plutôt reconnaissez OS. Mbiyen OS path point join. La fonction join, kañum en ƴefta paramètre. Donc, base dir, mbaɗon base dir, mbaɗon virgule, après mbaɗon inde, mbaɗon inde template men o. Firti template mo dossier mo créenɗen oɗo, ɗo, o gonɗo ɗo o. On saha no windira ni, ko ɗum bindirten ɗo, mbaɗen template. Entre guillemets noon. Voilà, mbaɗen template. Donc, so on mbaɗi ɗum, so on mbaɗi ɗum ɗo, firti ko en ɓeydi oɗo template, dossier oɗo hankadini, Django ma waɗ reconnaître kala dossier ji mbawɗen créer e nder oɗo dossier template. O woni racine, o woni dossier men racine o. Baɗowo kala ko fati fichier ji HTML. Mo jii kadi sen ngare kadi ko fati CSS en et tout ça, men créé kadi dossier ji taw jiɗɗen wadde hen ko CSS walla jiɗɗen wadde hen ko JS. On saha kadi men gartu kadi e oɗo fichier kadi. Men gartu kadi e fichier de configuration. Mais joni nangge kala créé ɗon dossier template, on mbaɗat ko wayni e nder fichier de configuration. Ewa, e on saha, donc garten e fichier men. Donc, en mbaɗi configuration ngaji ɗi fof, je pense que haydara en jejjitani. Joni eɗen mbawi relancude serveur men o, ƴeewen ko mbaɗen ko so tawi ene marche. Donc mbaɗon contrôle C so tawi ko ɗum ɗo kutortoɗon, wiyeteno PyCharm. E on saha mbaɗen PI manage, PI manage.py espace run server. Run server. Firti ko en redémarrer serveur o. Donc on attend, on saha cliquen hen. Ha en gartan tan to gonnoɗen ɗo. Donc mbaɗen ni, mbiyen joni jiɗɗen enen natten koye utilisateur, woni application utilisateur. Donc e nder application utilisateur noon ko à la racine. Ɗon tan katen. Mbaɗen ni, on jii, en jogui message erreur. O wi wonde request method get, request URL utilisateur. Donc not found. Ok, wonto mbaɗɗen erreur au niveau du path. Ah, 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 ça est là. Ɗo on ji admin slash, oɗo utilisateur en mbaɗani hen slash. Donc duttirɗen e URL principal o. Donc sen ngari ɗo, oɗo URL, kañum woni ɗo. Donc ɗo. Voilà. Faut mbaɗe juste barre oblique ɗo, utilisateur, c'est-à-dire nom application, après barre oblique, on saha enregistré. Ewa, so tawi en enregistré, en ngarti, mbaɗen actualisé. Voilà, on jii joni, o affiche ni men message, ma première page home. Donc ɗum ko contenu HTML, woni koye nder fichier HTML o. Donc ƴeew so tawi ɗum jiɗi gonɗinde ɗum, woni koye nder fichier HTML o. Ngaren e fichier HTML o, ngaren e fichier men HTML o, mbaylen hen goɗɗum, ƴeewen. Mbaɗen hen tan, ɓeyden hen des points. Voilà. Ah, ɗum ko firti. Donc ɓeyden ɗo point. On jii. Donc sen mbaɗi en enregistré ɗum, en ngarti, ƴeewe, on jii. Eɗen jogii point ɓeyduɗen hen ɗe neni. En mbawi ustude so tawi ne mawni. En ɓeydi hen ɗeɗo point. Donc firti, ɗo affiche ɗen ko page. Mais page mo affiche ɗen o ko racine application men mo kereɗen o. Ɗum ko inde application men o. Donc so tawi no joni mbiɗen sa ari e nder utilisateur o, il faut ma jaaha joni e CV. E on page woda en. O page joni affiche ta haydara. Parce que, voilà, o page woda en. Ayi. CV oɗo haydara waɗa. Ko erreur waɗantuma. Sen jiɗi wadde ɗum, il faut ma configurer ɗum e nder ɗum ɗo men. Par exemple, ɗo joni. Wona e nder oɗo fichier URL principal o. Wona ɗo ngarten, mais ngarten koye URL men, URL application. Ɗo joni mbiɗen ko à la racine. Imagine mi wiya so tawi joni a ari ɗo, mbiyen yo windu, il faut ma binda hen home, par exemple. Home. Ma winda hen home, nden o affiche page home.html o. On saha enregistré sen. E sen ngarti. Donc mbinden ɗo home. On jii. Joni en bindi ɗo home, o affiche ni men page o. Fit ko nder URL o, ko enen mbaɗata décidé ko jiɗɗen affiche comme page. Woni ɗo. Ɗo joni en ngari oɗo path, oɗo chemin, ngol ɗo lawol. E nder ngol ɗo lawol mbiɗen, so tawi a ari e nom de domaine o, il faut ma mbaɗa, a ari e nom de domaine o, firti nom de domaine o ngarata mbaɗa slash, mbaɗa inde oɗo application men o, mbaɗa application o, mi waɗa commentaire, ha mbawon yiide. Fit ko ma ngara e 127, 127, mbaɗa .0.0.1, mbaɗa port o, 8000, e on saha mbaɗa slash. Il faut ko ma ngara e dossier utilisateur o. Application utilisateur. Utilisateur, mbaɗa utilisateur. E on saha, il faut ko ma ngara e home. Binda home. Woni enen mbaɗi ɗum ɗo. Nani, ko mbaɗɗen ɗo ko. Sinno en mbaɗani hen joni ko ni tan mbaɗɗen. Sinno ko ni tan mbaɗɗen, en guittat. En cohlani arde ɗo. Donc avec tan oɗo URL, en addan men affiche contenu gonɗo e page home.html o. Donc guitten, e on saha so tawi en garti e page o, en guittat home o so eɗen jiiɗi marche. Voilà, en guittat home o. Voilà, on jii joni marchi. Donc vidéo juuti seeɗa, pourtant mbawon famde en jii holno application créirte. Donc en jii application, on jii so tawi en jiiɗi affiche de page HTML kutortoɗen ko render, fonction render, il prend deux paramètres pour le moment, ɗiɗo paramètre uji ɗiɗi, mais mon jii ene wawi ƴeftude paramètre uji ko ɓuri ɗiɗi. Yaw. E on saha, En créé fichier template. Nde créeɗen fichier template, on ngarat e fichier setting o, woni ɗo. Fichier setting au niveau de template, mbaɗon ɗo ko mbindumi ɗo ko, c'est-à-dire précision ɗo le chemin. Pour ko firti ko mbawon configurede oɗo dossier principal mo mbatten fichier HTML o. Donc o wonata dossier men principal. Donc dossier ji kala jiɗɗen créede taw eɗen mbaɗa hen fichier ji HTML, mbatten ɗum koye nder oɗo dossier template. Donc il faut ma ngoron e nder fichier de configuration o, mbaɗon ɗo oɗo ligne ko mbindumi ɗo ko. Ewa, en ndi kadi relation gonɗo hakkunde oɗo URL, URL principal o woni gonɗo FDC o, en jiiɗo en ɓeydi ɗo oɗo path. Oɗo path ko URL men gonɗo e nder application utilisateur o, ko kañum ɓeyduɗen ɗo, mbaɗen ɗo include. Donc no mbaɗirmi ɗo ɗi, ko noon mbatton so tawi on créi application bawɗo wonde fof. Donc inde application o, après mbaɗon include, mbaɗon inde application o, mbaɗon point, mbaɗon URL. So tawi oɗon jogii namde, oɗon mbawi namdade mi kala kon pamani hen, walla eto ɗe wattude vidéo o, mbatton ɗum onon e koye mon, pour créer on projet, mbatton ɗum. Ko meilleure façon mbawoton janngude. Ok, merci. Ɗum noon, ha vidéo goɗɗo.